Si tawi on heɓi longal janaba, loote. Ɗum ɗo ko yamiroore. Hiɗen seedo ko kanko tun woni reweteeɗo, o ala ɗimmo, o ala tokkal, o ala nando. Hiɗen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. Hiɗen seedo wonde o ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah, ko suɓaaɗo suuta ɓurɗo moƴƴude e tagoore nden fuu. Ko kanko wi'i, "Anndu dey ndiyan ɗan ko immorde e ndiyan." Kaa ɗo haala woni, anndu ndiyan looteteeɗan longal ɗan, ko ɗan waɗɗorta ko si ndiyan maniyu ɗan yalti e gorko on, saanga o yiide e sonnaajo makko on. Innamal ma'u minal ma'i. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen ɗo. Yo yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓno ɓe o nulno ɓen kon fuu, ɓe o nulno ɓen fuu. Allah waɗu en jokkuɓe o Nelaaɗo meɗen ka maakuuji makko e ka kuuɗe makko. Yo Allahu waɗu en immidoytoɗo e makko, weewridoowo e makko ka aljanna ɓurɗo toowude on. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Allahu toowuɗo o, o no mawni, o no hulɓini. Lette makko ɗen no tiiɗi, heƴata e meɗen. Neema makko on, hiɗen hatonjini e on neema, en wonata e ɓaawo neema on. Ɗum noon ko yen yiɗu mo, ko yen hul mo, ko yen ɗofto mo. Ɗoftagol mo ngol, hula mo, ko waɗugol ko o yamiri kon, acca ko o haɗi kon. Iwtira ɓaawo Nelaaɗo men on, sallallahu alayhi wa sallam. Wota en fefindo haa fuska diina, wota en waɗan hoore meɗen. Ɗum neeɓi ko fuɗɗa waɗeede, diina neeɓi ko fuɗɗi. Ko tawata yoni jooni duuɓi wulure, duuɓi 400 e goɗɗum. Waɗi ɗum ɗon naa kesum hannde kadi. Ko etagol annda ko honɗum Nelaaɗo wanno e ko honno o waɗirno. Awa, si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, annden Lislaamu on, ko woni Lislaamu, ko waɗee accee. Ko yamaruyeeji ɗe yamira, waɗee ɗum ɗo, waɗee ɗum ɗo, waɗee ɗum ɗo, waɗee ɗum ɗo. E ko haɗa ɗen, ta on waɗ ɗum ɗo, accee ɗum, rentee e ɗum, woɗɗitee ɗum. Ko ɗum ɗo woni Lislaam. No jeyaa e ko Allahu yamiri en kon, laɓɓintinnagol. Ɗum ɗo, Lislaamu no waɗi nooneeji no neɗɗo lootora, no o laɓɓintinnora. Ɗum ɗon purement ko diina. Wonaa fina tawa, wonaa mbowkaaji, wonaa no yimɓe luttuɓen kañum laɓɓinorta noon. Tawti noon e fina tawaaji lootanɗe ɗe tawata fow no lootora noon. Ko noodi lootanɗe goo, ko lootanɗe diina. Ɗen ɗon ko PDF, ko bee waɗira no wiira noon sus. No jeyaa e muɗum, ɗen lootanɗe ɗon lootagol longal. Lootagol longal, ɗum ɗo ko Lislaamu hertori. Hay si on tigi no laaɓi pos, no lootori fuuti e saabunde, laaɓi poy. Si goɗɗum e ɗum ɗon heɓii mo, hara no waɗɗi yo looto, o noone no sifortoɗen noon nden. Ɗum ɗo ko maande ko Lislaamu anndirte. Ɓe wonaa julɓe ɓen, ɓe loototaa on noone ɗon few. Ɗin sabuuji kadi waɗayɗi haa on tigi wiyee yo looto si ko o julɗo, si ɗin heɓi ɓe kamɓe hakkitande maɓɓe alaa. Ɓe immo tun ɓe jokka laawol maɓɓe. Fii gorko e debbo yiidi, ɗum haaju maɓɓe alaa wi'ugo ko on tigi yaw lootoyo. Si sonnaajo maɓɓe yii ƴiiƴam fiilayeeru laaɓi, hakkitande makko alaa e lootagol sifa ngol lootagol meɗen. No gasa o loota ƴiiƴam ɗam, maa no wotto noon no ɓe gerdata, kono naa no enen gerdeten no few. Ko noon kadi si o jibini, kanko sonnaajo on ƴiiƴam ɗam taƴi. Haray kamɓe no woodi noone no ɓe warrata. Lislaamu no waɗi noone kañum ko hen, enen ko honno warreten. Alaa, wota en yawito, hay huunde alaa ko yawitetee ka Lislaam. Ɓay tun Allahu subhanahu wa taala yamiri en, en waɗu. Maa ɗum Nelaaɗo yamiri en, en waɗu. Wota wi, no, ɗum ɗo himma, ɗum ɗo moodi, ɗum ɗo naa fus, ɓay ndaar ko ber ɗum ɗo. Wota ndaaru fanɗugol ko yamirɗaa ya waɗu kon, ndaaru mawnuɗo yamirɗo ma on. Ngal lonngal ngal yewteten fii mun ɗoo ko wi'etee kon janaaba. Ka lasili ittaa ko e jum, jam, al janbu, beccal. Ɓay ko heewi kon, gorko e ɓeyngu muɗum, ko ɓe heewta waalaade kon, ko ɓuri heewde kon ko becce ɗen. Ko ɗum Aarabu ɓen ɓe mumiri ɗon yiidigal ngal, ɓe inni beccal. Ɗum ɗoo, si tawii ɗum ɗoo heɓii goɗɗo, ngal lonngal ɗoo, ngal heɓii goɗɗo, haray no woodi dewe ɗe o toŋanaa, o gasataa ɗe waɗde, haa tuma o looti. Maadaama ko lootortee kon no woodi, ɗum woni ndiyan ɗan, tawa kadi kanko loottoo ɗon himo waawi huutorgol ɗan ndiyan, o aldaa e nawnaare haɗaynde mo waawgol huutorgol ɗan ndiyan ɗon. Ammaa si tawii ndiyan alaa fes, ɗum ɗon heɓii mo, ɗum haray no woodi lonto, haray yo yahan lonto on, lonto on ko taamagol. Maa ɗum heɓii mo ndiyan no woodi, kono o waawataa huutorgol ndiyan ɗan fes, mo jogii nawnaare, nawnaare nden woɗa muɗum ko memugol ndiyan. Ɗo haray o newnanaama kadi yahugol ka lonto, o taamu. Kono si o waɗaali ɗum ɗon, ɗin ɗon ɗiɗi non o waɗaali, haray himo toŋanaa juulugol few. Julde wo julde, woni julde farilla, woni julde naafe, woni juulugol fure, woni hay sujudu tilaawa, woni kala ko wi'etee julde nde fof mayre, himo toŋanaa ɗum ɗo no fottana. Sabu honɗum? Nelaaɗo maaki, "Laa yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahurin." Allah jaɓataa julde nde aldaa e laaɓal. Salatan, o wi'i julde. Julde wo julde. Bi ghayri tahurin, ko aldaa e laaɓal. O ɗo na laaɓal. Nokku goo, o maaki, "Laa yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓataa julde goɗɗo e mooɗon si tawii o tayraama haa tuma o salligii wo. Ko non kadi on tigi no toŋanaa wanngagol, taaragol suudu Kaaba ndun. Ɓay Nelaaɗo maaki, "At-tawaafu salatun, lakinna Allaha abaha fihi al-kalam." O maaki, taaragol suudu Kaaba wanngo ko julde. No wayi wa julde, ko woni tun ɗon kan Allah daginii wowlugol. Ɗa waawi wanngaade hara ɗa wowlude, kono a juulataa hara ɗa wowlude. Ɗon kadi sellataa ka on tigi taaroo suudu Kaaba, woni ko wannganagol hajju, woni ko wannganagol umra, woni ko wanngagol fii hewtugol tawaaful quduumi, woni ko wanngagol fii waynagol, woni ko wanngagol naafiilo tun. Dagataa ka on tigi waɗa ɗum ɗon, si tawii on tigi aldaa e laaɓal. Anngal laaɓal ngal, si on tigi no wondi e janaaba, haray o aldaa e laaɓal. Ko non kadi wonduɗo e janaaba, himo toŋanaa memugol Alqur'aana on, memira nde juuɗe makko nden, ɗum no kadi no toŋanaa, mo toŋanaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis, hino yeddondira si mo selli maa si o sella, o inni, "Laa uhillu li haa'idin wala junubin massal mushaf." Mi dagina, mi newnana, mi autorisa wonduɗo e janaaba, maa ɗum debbo fiiliiɗo memugol Alqur'aanaare nden. Hadis on no yeddondira anngal sellugol makko, anngal sellugol makko. Cheikh Albani no wowli, no yuwi mo. Kono Ibn Abdul Barr, o maaki o hadis no selli. Oo ɗoo wurin lollugol mo, anndegol mo, mofte ɗen fow jaɓugol mo, ɗum yoni e ɓi ɗaɓɓutugol ko homɓe homɓe fillii mo. Ɓe inni, "Ash-shuhra ahyanan tughni ani riwaya." Ɗum ɗoo no jeyaa e ko wonduɗo e janaaba toŋanaa. Wonduɗo e janaaba no toŋanaa kadi naatugol ka juulirde jooɗoo. Na, wonaa yo naato jooɗoo de. Si tawii non laawol no rewi ka juulirde ɗon, alaa ka taaroroyee, si naa rewgol ɗon taƴita feƴƴa, himo newnaa taƴitugol ɗum ɓeru, naatira ɗo, doga yaltiroya to. Kono argol jooɗoo. Foti on tigi ko dewal o ari o jooɗani, foti o ar o fowti, o ar o ɗuwi, o ar ɗaɓɓugol ɗo ɓay no ɓuuɓi. O newnanaaka. Bi maana ɗum ɗo ko jumla e ko tawata mo no wondi e janaaba, himo toŋanaa waɗugol ko dewere e gasataa ko ɗe ɗe waɗaaka. Julɗo waawata wonde o juulaali. Si na hara waktu heewaali, ka waktuuji ɗin hakkunde majji on no fanɗi. Ko ɓuri juutude kon ko hakkunde subaka e fana. Ko ɗum ɗon wiyetee distance no woodi hakkunde muɗum, maa wiyen hakkunde geeƴe e subaka. Kono hay ɗum kadi na ko juuti. Ko bee on tigi juula ɗin, e maanaa mum haray ko bee on tigi o looto. Jooni non, ɗii ɗoo sabuuji waɗay ɗi haa tawa neɗɗo on o yamiraama lootagol lonngal. E wii sabu arano on ko yiidugol e ɓeyngu mum, yiidugol e sonnaajo, hakkunde gorko e debbo, Alla taw hara ko ɓeyngu makko. Idkhaalu dhakari fil farji muujibun min muujibaati al ghusli. Si gorko e ɓeyngu mum yiidi, ndiyan yalti yalta, haray lonngal waɗɗike ɓe. O hadis ɗoo ga mo ɓe addi, innamal maa'u minal maa'i, ka fuɗɗoode lislaam, hari ko non non. Ka fuɗɗoode lislaam, hari mo yiidi e ɓeyngu muɗum, si tawii ndiyan yaltaali, hay huunde fawaaki mo. Si ndiyan yaltiraali ɓe kamɓe ɗiɗo non, haray lonngal waɗɗaaki ɓe. Ɗum yahi dumunne. Alla wayli ɗum ɗon fes. Inni jooni, si on tigi yiidi tun e sonnaajo on, ko fanɗi wo ko fanɗi, awraaji maɓɓe ɗin tummbondiri ko fanɗi wo ko fanɗi, lonngal waɗɗike. In anzala aw aksala. Woni ɓe hibbu ndiyan, ɓe hibbaali ndiyan, faale timmu, faale timmaali, neeɓi, neeɓaali. Haaju hunti ka haaju huntaaki. O'o. Ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, si o jooɗike hakkunde calɗi sonnaajo on ɗin nayi, awra sunninaaɗo on yawti awra sunninaaɗo on, ɗi ukkondiri, haray lonngal waɗɗike dey. E riwaayaaji goo woni o cippiri ndiyan, o hibbi ndiyan, o hibbaa ndiyan. Ɗum ɗoo ko waɗɗinay ɗum go'o. Gorko e debbo ɓe yiidi. Taban, Alla yo taw hara kaka dagi. Kono hay si kaka harmi, no waɗɗi ɓe looto. Alla dandu en, yo Alla, ta Alla jarribor en ɗum few. Kono hay mo waɗi zina, hara no waɗɗi yo looto lonngal. Ngol lootagol lonngal ɗon ittata bakkaatu zina on few. Kono ko fii yo heɓu no waɗira dewe ɗe ɗe wiɗen ɗoo. Ɓay sinaa ɗum, so juuli, Alla jaɓataa julde nde. So o naatta e juulirde, o memata Alqur'aana, si ko Makka o naatta, o wangata ko suudu Kaaba. Fii yo ɗii ɗoo, yo o toŋe ɗoo, yo iwu, haray ko yo looto lonngal ngal. Heddo non bakkaatu zina on. Ɗoo ko goo. Ɗiɗi ɓe inni khurujul maniyyi bi ladhatin, yaqadhatan kana aw manama. Si maniyu yalti e goɗɗo, woni ko gorko, woni ko debbo. Si maniyu yaltidi e makko, yaltiri faale, haray waɗɗike mo maniyu on yalti e muɗum kadi lootagol lonngal. No waawi yaltude hara on tigi no ɗaani. Mo ɗaanike hoyɗi no yiida e sonnaajo. Ko gorko o hoyɗi mo yiida e sonnaajo. O fini o tawi maniyu makko yaltiino. Waɗɗike mo lootagol lonngal. Ko wanno si ko sonnaajo on kadi, o hoyɗi gorko no ari e makko, o fini o tawi wudere nden no ɓuuɓi, ɗo haray an kadi no waɗɗi mo lootagol lonngal. Si tawi hara o ɗaanaaki, no waawi o ndaara ko harmi, maa ko dagi, o ndaara ɓeyngu makko, maa o fijira ɓeyngu makko, haa ndiyam makko ɗan yalta. Hara ko mani on, nde na madi on. Si mani on yalti, haray waɗɗike mo lootagol lonngal. Ɗon ɗo woni gorko o, woni debbo o. Si tawi ko ko harmi kadi o ndaari, ko filmuji porno, fii ko ka internet o ndaari piiji harmuɗi. Himo jogii bakkaatu, si ndiyam makko maniyu ɗan yalti, waɗɗike mo lootagol lonngal. Si o fijiri hoore makko, haa o yaltini maniyu no harmi, istimna, masturbation, ko huunde harmunde, dagaaki. Kono haɗeede wonde hatta waɗugol. Si on tigi waɗi, haray waɗɗike mo yo looto lonngal. Amma ko wiyetee madi kon, ndiyan yaltay ɗan aranan ɗan ɓowru ɗan, ɓowru kal, fewndo ka faale memmini ɗon, tawa hara faale on heɓaaki, kal ɗon dihal, kal waɗɗinta lootagol lonngal, kono non no waɗɗi yo on tigi lootu ɗan. Kanjan ndiyan ɗan ka ɗan yaltiri ɗon e ka ɗan moddi ɗon, sabu ɗan soɓi. Ɗum no kan no fottana wonde hiɗan soɓi. Si tawii mani on tigi yalti, kono na faale yaltiri fes, ko sabu nawnaare, maa jaangol, maa ko ella ɗo, kono yalti o anndaa wurin, o so'aali hay yalti ili tun, no woodi woɓɓe wonduɓe e ɓuuriiji, mani maɓɓe no yaltira ni. Si ko ɗum ɗon, ɗum ɗon waɗɗinta lootagol lonngal. Idan ɗum ɗo holli, ɗii ɗo woni muujib ɗimmo. Tammun ɗum ko waɗɗinta lootagol lonngal, ko sonnaajo si tawi ƴiiƴam makko fiilayru ɗan taƴi o laaɓi pos, o loototo no lonngal lootortee non. Nelaaɗo maakan no sonnaajo goo, "Ida aqbalat haydatuki fada'i salah, wa ida adbarat faghsili anki addama wa salli." Nokku goo o wi, "Faghtasili wa salli." O maaki, o maakani sonnaajo goo, si ƴiiƴam fiilayru maa ndu, règleji maa ɗin si ari, accu juulugol. Si yahi a laaɓi, lootu batte ƴiiƴan ɗan, lootoɗaa, juulaa. Si tawi ko non kadi, si o jibini, o laaɓi, ƴiiƴan jibingol ngol no eɓɓa e ƴiiƴan fiilayeeru ndun, haray on ɗon kadi no waɗɗii mo yo looto no lonngal lootortee non. Heddi sakkitii kun kun, ko mo naati ka lislaam. Si tawi ko hellifaaɗo naati ka lislaam, haray no waɗɗi yo looto lonngal, ko waɗi gasa lonngal heɓiino mo. Hay si o lootino on tumaati ƴettataake. Ko keefeero watta golle lislaam, ɗum ɗon o jaɓantaake fewndo ɗon. Ko waɗi o alaa niyya, o alaa qasdu, o jaɓantaake few. Sabu Sumamata bun Assal radiyallahu ta'ala anhu, oo ɗo ɓaawo o naati ka lislaam, e riwayatu Sunan, Nelaaɗo maako no yo yahu o lootoyo no lonngal lootortee non. Riwayatu Sahihayn wi'i kanko tun o yehi. O Sumamata bun Assal, ɓe nganndi ko lanɗo wonnooɗo Yamama, mawɗo gorol, lanɗo moolanaaɗo ton nun. Sahaaba ɓen hawrondiri e makko e buruure tun, wi'i mo kap, nangi mo, addi mo Madina. Ɓe addi mo, ɓe holli Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo hino gaño Allah moolanaaɗo ni. O haɓɓa, o dumba ka piliyeeje juulirde. Nelaaɗo ara bimbi wo bimbi, inna kori tuubu naatu ka lislaamu. Lislaamu ko diina fii fow, ko diina peewal, ko diina moƴƴa, ko diina yurmeende. Allah yaafoto ma ko wanɗaa ko boni kon fow. Yandi mi jeejiima. O jaabo Nelaaɗo inna, in qatalta qatalta dha damin. Wa in afawta fa anta karim. Si a wari, a wari jon ƴiiƴan. Haa, harana ɗo. Nde ƴiiƴan an no hewte hibbe, hara ƴiiƴan buy hibbi. Si a yaafike ko a wowɗo yaafaade, hiɗa waawi, hiɗa waawi, hiɗa waawi. Nelaaɗo terto mo. Ko yahi balɗe 20. Ñande woo, Nelaaɗo maakanay mo ngol konngol, nodda mo e lislaam, o jaabo Nelaaɗo ɗum ɗo. Nelaaɗo maaki, accitee mo. Ɓe firti mo, o yehi. O yehi haa neeɓoy, neeɓoy, ɓe haynoyi mo arta. Ɓe inni, a sikkay o mo accituɗen ɗo ni. O ari haa o hewti. Ɓe inni, pellet ko kanko. O ari yeeso Nelaaɗo, o inni, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Miɗo seedi wonde ko Allah rewete, mi seedi wonde ko a nulaaɗo. O wi, mi hewtu ɗo, mi yi'i ma tun, mi anndi ko a nulaaɗo koy. Kono si mi wolnogol konngol, miɗo ka kaɓɓol, yimɓe inneno ko fii no hettora. E riwaya goo, Nelaaɗo maaki, yahu lootoɗaa. E riwaya goo, o immi tun, o yahi kanko e plaisir makko, e volontaire makko, o yahi o lootoyi. Wala kullin, si on tigi naati ka lislaam, si ko hellifaaɗo, haray yo o looto no lonngal lootortee non. Ko ɗii ɗoo ɓe wiyata mujibatul ghusli, ɗii ɗoo waɗɗinta lootagol lonngal. No woodi lootalle goɗɗe goo nannduɗe e ɗum ɗoo, kono ɗen ɗon na waɗɗude ko yiɗaade, wan lootanagol juma on, lootanagol iidi, lootanagol harminangol hajju, lootanagol naatugol Makka, lootanagol daragol Arafa, e ɗen lootalle, lootanɗe waytayɗe non ɗen ɗon, kono lonngal lootorte non ɗe lootorte, kono kanje na ɗe farilla. Heddi ka raɓɓiɗi ɗon, ko honno lonngal lootorte? Hiɓe addi ɗo, kono haala kan no ɗuuɗi, goɗɗum ton no ɗumantini. No lonngal lootorte, ko ɓuri moƴƴude kon, no woodi e qualitéji. Kono ƴetten ko ɓuri moƴƴude kon. Ko ɓuri moƴƴude kon no lonngal lootorte, si neɗɗo on ari, o sooɗa taw juuɗe makko ɗen haa o gayna. O ɓuɓɓina ɗe, bi maana o loota ka soɓe ɗen yaltirta ɗon, yeeso on e ɓaawo on, haa laaɓa pos. Si o waɗi hakkunde wudde e koppi fof na ella. Kono si o looti tun beru ka soɓe ɗen yaltirta ɗon haa laaɓi, ɗum ɗon no yona. O wi'a bismillah. O salligoo no julde salligorantee non. Fes. O fala o salligoo, haa o loota koyɗe. O timmina salligi on few. Yatawadda'u wudu'ahu lis-salah. O gayni ɗum ɗon. Fiɓa anndi e non wonde mo lootaade lonngal ngal. Ɗum naa ko wowletee. O décision ka ɓernde jooni ko fii lonngal o woni e lootaade. Naa nguleendi, wonaa sabu tuundi, wonaa sabu goɗɗum goo. Ko lootagol fii lonngal. O ñeɗa ndiyan ɗan, o hibba ka hoore makko. O hibba, o yigga sukunu ɗum haa o annda pellet ɗan ndiyan ɗan hewtii ka ƴi'al hoore. Sukunu ɗum fof ɓuuɓi. Laabi tati, ko fanɗi o yo hibbu laabi tati. Hoore nden fof e ko yowondiri e hoore nden, noppi ɗin ga ɓaawo, falo noppi ɗin ga. E kala tawata hay nokku, hay ka mesalal tuggoto, ta luttu, tawa ndiyan ɗan hewtaali ɗon. Sukunu ndun ndu juuti o, ndu raɓɓiɗi o, ndu molli o, ndu fonti o, ko bee ndu ɓuuɓa ndu fof mayru. Gorko e debbo. Sonnaajo on kadi, si ko himo moori, ko bee morɗi ɗin fow loppoo pat. Maskugol alaa ton. Si o mooraaki kadi sukun ndun, ko bee ndu fow ndu ɓuuɓa, haa ndu loppoo pat, ndu ƴaara. Si ɗun gasii, o ñera ndiyan ɗan, o hibba e ɓandu makko ndun fow. So o waɗi laabi tati ellala, o hibba, o yigga. Kala ka tawata si junngo ngon yiggugol ngol hewtaali ɗon, ɓuuɓataa moƴƴi, ɗon waɗɗike yo yiggu. Yo watta yiila non nokkeeli goo no woodi ndiyan ɗan diway wonde. Sabu ɗon hara no ulfiti. Wano ka peccungol, ka hakkunde dote, ka hakkunde kolli, ka koppi ɗin ñobborta ɗon, ka low ñarkiiji, ka logi daande, e ka wuddu, e kala ka tawata on sonnaaɓe ɓen ka en, ley enɗi fow on tigi ka tawata ndiyan yaawata hewtugol ko bee o hewtina, o ɓuɓɓina foop. Si yonti no barmuno no naati nder, temmere nden no naati nder, ɗun kadi ko bee o ɓuɓɓina fow. Ko bee o wuyɓoo ndiyan ɗan, bee o sorkinoo ɗan, ɓay nder hunduko kon ɗoo ko konti yaasi, nder kinal ngal ɗoo kadi ko konti yaasi. Ko ɗun waɗi mo hoori, waɗi ɗoo ndiyan ɗoo, mikkitike maa wuufi ndiyan ɗan, haray bonnaali. Won ɗun non ko konti yaasi. Ko woni yaasi kon fow ko bee loote. Nder teppe ɗen, o wattana yila e codduli ɗin. Almuhim ka tawata ndiyan ɗan no gasa diway ɗon. Yo eto dow ndiyan ɗan, hara ɗan hewtay ɓandu makko ndun fow, tawa luttataa beru ka meselal tuggotoo, tawa ɗon ɓuuɓaali. So o waɗi ɗun ɗoo, haray ko wi'etee lonngal kon, haray ɗun ɗon o timmini. Ko nii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko nii o lootoraynoo. Neene men Aisha no fillani en ɗun, neene men Maymuna no fillani en ɗun, e Sawda, e kamɓe sonnaaɓe ɓen Hafsa, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen fow no sifani en, Nelaaɗo tigi no maakani en, ko nii lonngal ngal woni ko lootortee. Tawi, amma yonugol ngol, ko tawata ɗun ɗoo, ii, no gayna, qualité, troisième qualité maa quatrième maa cinquième. Wonande ɓe marɓe hurgooji, hara a fermitay ndiyan ɗan, ɗan saaƴa e ma. So on tii naati tun, o annike ko lootagol lonngal, o ari, o sori, o fermiti ndiyan ɗan, ɗan saaƴi e makko, ɓandu ndun fow ɓuuɓi, ka yonugol yoni. Si ko lootooɗo e caangol, so ari o annike jooni ko lonngal woni lootaade, o mooɓike, o untike ka diidere puyan, o muti, o ƴawi, ka yonugol yoni. Kono o détail mo jantiɗen ɗaa, haray ko on ɗon ɓuri moƴƴude. Ɗun ɗoo ko yen wattan yila, no woodi woɓɓe go'o, no woodi julɓe ɓe tawata hakkitande mum alaa lootagol lonngal. Yiida e sonnaajo mum weeta, haɓɓa paɗe muɗum yaha Madina. No woodi sonnaaɓe ko kadi ɓe jaɓataa lootagol lonngal fes, ɓe wowtinaaka ɗum, ɓe ne'iraaka ɗum ka maɓɓe. Moodi maɓɓe wowla haa ronka. Annden si on tigi lootaaki lonngal ɗoo, haray dewe ɗee ɗe lintuɗen ɗoo, ɗee ɗoo kan hay so waɗaali ɗe. So waɗi ɗe, Allah jaɓataa few. Ɓay non ko waɗanta ko tanƴinagol Allah jaɓay. So tawi Allah jaɓataa, na yangugol hoore maa ɗum tun. Ɓay non haray ko bee waɗaade, haray ko ɗe gastaa kon e ɓaawo mum, ko bee ɗum ɗon fuɗɗoree taw. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu waɗu en laaɓuɓe, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en hulooɓe Allah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثره واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أننا جميعا غدا بين يديه موقوفون، وعن ما نقوله وعن ما نفعله سنسأل وسنحاسب واحدا تلو الأخرى. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك وحبيبك ومصطفاك ومجتباك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode, himo haani yettude, himo haani jarnude, himo haani mantude. Iyen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o Nelaaɗo men, o neɗɗo moƴƴo, o neɗɗo yurmeteeɗo, o ɓanginanɗo en diina, anndini en ko harmi e ko dagi, ko moƴƴi e ko moƴƴa, anndini en ko honno laɓɓinorten, o accaali hay fus ka diina ko tawata hiɗen haani waɗde, so wonaa o ɓanginani en, o holli en ko honno waɗirten. Wallahi ko o moƴƴo, wallahi ko o yurmeteeɗo, wallahi ko laaɓuɗo reedu. Yo Allah juula e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e yimɓe suudu makko ndun, siɓɓe makko ɓen, juula e denndaangal julɓe jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah o jokkin en kan diina. Allahumma amin. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, Si ɗum ɗo feƴƴi, iɗen anndi ndu lewru wiyeteendu Raajibi, ndu darike. Idan baynana wa bayna Ramadan qaba qawsayni aw adna. Hakkunde meɗen e suumayee no ɓatto tun. Ɓattike. Jooni lutti nduuɗo e sabbudu suumayee. Ndu lewru Raajibi ɗo, e piiji bus no sinca e mayru. Dewe tentini ko yowndiri e hoorugol. No woodi bus wakkiliiɓe hoorugol e ndu, e mahagol e hadisaaji nananooɗi wonde hoorugol ndu no moƴƴi. E bal no woodi hadisaaji holluɗi hoorugol ndu no moƴƴi ɓuri hoorugol suumayee. E ɓe innay hoorugol ñalaande wootere e ndu no ɓuri hoorugol hitaande nden fof, no ɓuri hoorugol ngurdam mum fof. Hitaande nden fof, si tawi a itti ñalaande nden ɗo, haray suumayee no tawa nder ton. Hadisaaji bus fenaaɗi e Nelaaɗo, fenaaɗi baka e Nelaaɗo, wonde ko Nelaaɗo maaki no ari fii ɓural ndu lewru Raajibi. Kono ɗi fof majji wonaa ɗi goonga. Ko ɗum waɗi karamokoojo goo, o mooɓindiri ɗin hadisaaji fof, o waɗi ɗi e deftere wootere. O wi'i nde Tabyinul Ajab fima warada fi fadli Rajab. O wi'i ɓangingol ŋalaw, kaawe, ko ari kon e ɓural Raajibi. Kaawe no hawni ɓure ko wowla kon e fii Raajibi ko ŋalaw. O adda non hadisi be hadisi o adda ko karamokooɓe ɓen wowli e on ɗon hadisi, wonde on hadisi on sella, puisque kaari no tawa e filliɓe hadisi on ɓen, e kaari en no wi hadisi on ko lowɗo, kaari en no wi hadisi on ko lowɗo. Jooni non, no woodi hoorayɓe Raajibi fof, hoora sabboto suumayee fof, hoora suumayee fof, hoora 10 juldaandu, maanaa heɓa balɗe 100 hooraaɗe e nder hitaande nden. Ɗee ɗoo fof ko jokkiniraaɗe, so wonaa ñande julde. Wakkilaare moolanaande, kono wakkilaare e ɓaawo ganndal, fayda ko tampere nden ɓurata. Ɗum ɗoo ko wakkilaare kono mahaaki e hoore ko selli, ɓay si tawii ɗum no moƴƴunoo, pellet Nelaaɗo waɗayno. Ma o yeeto en, en waɗu. Ko wallahi summa wallahi, en yiɗaa diina ɓurɗen Nelaaɗo. Wallahi summa wallahi, en anndaa no Alla rewirtee ɓuri Nelaaɗo. Kala ko Nelaaɗo waɗaali, o wi'aali yo waɗe, o rerɗinaali, tawi le no waawnoo ka o waɗa. Ɗum hay sa yangaaki, hay sa tampinaali hoore ma. Ta ndaaru ko ɗuuɗi kon. Allah subhanahu wa ta'ala wonaa ko ɗuuɗi kon tun o ɗaɓɓiri en. Puisque kanko nawnde makko, nawnde ma no lellani mo koy. Wo nawnde ma o naftora kadi ɗe dewe meɗen. Hay fus. Nafataa mo hay huunde. Ko jarribagol en tun ndaarugol sen jaɓay ma sen jaɓata. Idan Raajibi alaa ko waɗante kañum tun fii ko Raajibi ko tawata wattaake e lebbi luttuɗi. Alaa. Wonaa korka, wonaa sadaka, wonaa julde, wonaa hay huunde. Waɗee ne, a, ɓay ko Raajibi ɗum ɗoo, ko e Raajibi tun watte. Maa si ɗum waɗaama e Raajibi no ɓuri si waɗaama e lebbi luttuɗi ɗin. Alaa. Raajibi non ko e lebbi Allah hormorteeɗi ɗin nayi jeyaa. Allah subhanahu wa ta'ala no suɓi lebbi nayi, waɗi ɗin ɗon teddinaaɗi feereeji. Harmini piiji bus e majji, waɗi piiji harmunooɗi ɗin, waɗugol ɗum kon ko harmi ɗon e lebbi luttuɗi ɗin, harana e ɗin ɗon sinda, e ɗi si waɗaama e ɗin ɗon. Ɗum ko sabbordu donki, e donki, e jom bente, e Raajibi. Ɗiɗo ko ashhurul hurum, ko lebbi Allah hormorteeɗi ɗin. Hay adol Islam, si tawi ɗiɗo hewtiino, wooturu ɓe si hewtii, kamɓe on tumaati, hay ɓe tawi na julɓe, na l'islam araɗi, kono ɓe accayno piiji bonɗin fof, ɓe na, "Lebbi Allah teddinaaɗi hewti." Si ko piirayno, ɓe na accen taw. Walline. Si ko faalaɗo jattugol, o yahata, o jattata fewndo ɗon. Si kala bonki ko watte kon fof, ɓe na, "A, fewndo hewti jooni, accen ɗo, a feƴƴa." Wano anndi ɓen non jooni, e suumaye, buy e julɓe goo ɓe nayno, ɓay ko suumaye. Jooni on tigi accu ɗon taw. Baaruuji buy fermete, awa yaraynooɓe acca yargol, yimaynooɓe acca yimugol, e rewɓe ɓortinooɓe fayda haa laaɓi watta conci e muɗum, ɓe na ɓay ko suumaye. Si suumaye feƴƴi, on tuma non pallito kadi wonta ka wonnoo ɗon, ma yaha haa ɓura ka wonnoo ɗon e bonde. Ɗiɗo lebbi naam, ɗiɗo hiɗi teddina, kono na Raajibi tun, Raajibi no watti e ɗi tati. Jooni noon ko wiyetee ɗo hoore mum hoore ñalla kumarraaji ɓe e kalaasiraaji ɓe e ɗowtidereraaji ɓe, ɗum noon fof alaa e bidiya. Koko hooretee kon ka sabbordu raajibi e sunna, ko ɗum kadi hooretee e raajibi, ko ɗum kadi hooretee e sabbordu suumaye. Ɗum tenen e alkamisa, mo heɓi feere yo hooru, ɓural muɗum no woodi lebbi ɗin fof. Ayyaamul biid, ñalormaaji daneeji ɗin, ɗum ko ñande 13 ma 14 e 15, ɗiɗo, 13, 14, 15, lewru bee lewru. Ɗum ɗo kadi hoorugol ɗum ɗo no moƴƴi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wasini ɗum Abu Dharr al-Ghifari, o wasi ɗum Abu Hurayra, o wasi ɗum Abu Darda, e sahaabaaɓe woɓɓe goo. Ko huunde moƴƴunde. Ɗum ɗo ɗon a raajibi tun. Suɓugol ñallal wo ñallal, tawa na asewe, wona juma. Hoora, inna mi annike hoorangol Allah. Masalan, ƴetta alarba, inna ɗo hannde miɗo hetti, hannde gastrique an on memminaaki, mi sonjaaki, acci mi hoora hannde. Wakkilla hoora. No moƴƴi. Ko woni suɓataake hoore weddine hoorugol ngol wo ko juma tun, maa ɗum asewe tun. Ɗum ɗo e raajibi wo, ko wona raajibi wo fof ko gootum. Ko khulasatul qawli, ka raɓɓiɗi ɗon, raajibi alaa ɓural. Ngal hertori ɓay ko raajibi tawa e lebbi luttuɗin kañum alaa ɗum. Ɗum noon haray ko ɓeydagol wattangol fondo ko heewi kon yimɓe ɓen, bid'aaji ɗin ka golleeji moƴƴi manaaɗi, ko ɗon bid'aaji ɗin woni naatande yimɓe ɓen. Ko ɗum ɓuri heewude. Hadisaaji no ari e defte goo, wano Durratun Nasihiina en, wano defte goo no arno ka meɗen gaa no wallifiiɓe ɓen ɓe mooɓu tun. Kala ko ɓe yii ɓural fii dewal, ɓe adda ɓe piita. Khuttaabul layl, ko teenirooɓe jemma. Ko hendi o, ko yorngal, ko keccal, huɓɓay, huɓɓata, hay finto si no wawni mooɓay tun. No ɓe addi ɓe waɗi. Jooni noon, yimɓe ɓaawo ɗo, buy hari ganndal ngal muutaaki haa anndugol o hadis ɗon selli ma sella. Ɓe yii ɗum si wiyaama e deftere, wiyaama Nelaaɗo no maaki de mo hoori ñallal gootal e raajibi, haray no waawi so hoori hitaande nden fof, haray o rinɗinay, ani o rinɗinte e yiite, o heɓay ɗum ɗo e ɗum ɗo, o naadoya yimɓe 60 ka aljanna, e ɗum ɗo sifa ɗe ɓure. Ko hayta on tigi wakkilo? Walla on tigi wakkiloto? Ɓe felnaaki. Feloore jokkaaɓe, kamɓe ɓay ɓe anndaano. Kono enen, hannde, hay ka karama ko Google no waawma hollude hadis on no selli ma sella. Sa tappi tun hadis on, o hadis ɗo, ko honno karama ko ɓe wi o hadis ɗo? A addi kuma gootum, a yi'ay ɗon kisan karama ko ɓen, ko honno ɓe inni hadis on, ɓe yetto ma jooni ko muttafaqun ala sihhati, ko Bukhari e Muslim yaltini mo, o kaari non ma hadis on na selluɗo. Itti noon sikke ka Shamila, ka karamokooɓe, ka ɗuma. Enen on no waɗɗi en jooni, kala ko watten, yen teke-tekenno, yen wesu, yen seɗu, yen anndu nendi ndin tigi, hara ko nendi ndin woni ko waɗɗen. Dewal ko ngal fanɗi wo, ko ngal fanɗi. Si tawii ko original wal, kono Nelaaɗo waɗirnoo noon, ma o yamiri yo waɗe noon, a laɓɓinani Allah, a heɓay baraaji. Inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Kono dewal ko sinca, bid'a, an tun moƴƴinirɗaa haqqille ma, ma ƴettuɗaa ko goɗɗo moƴƴinirani haqqille muɗum tun, made in nokku kaari, made in Tenimile. Ɗon ɗon a yangi ko ɗum ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi ko tampere. Haray hatten beru ka moƴƴuɓe ɓen hattunoo ɗon, ɗon ɗon gaynanay ɓe. Ko Nelaaɗo wannoo kon e sahaabaaɓe haa Allah wi radiyallahu anhu, Allah inni mi weltanike on. An kadi si a waɗii ɗum, a waɗanii mo ɓe waɗannoo on ko hayta Allah weltano ma. Alaa hayta Allah weltano ma. Idan haray ko en jokku sunna on, tabiten e muuɗum, no metti fii non, Nelaaɗo maa ko no aroyay e zamanu. Tawa jogitagol sunna an on, no waawi wa jogitagol ƴulɓere yiite. No metti fii, sabotooɓe ɓen no ɗuuɗi, aybinooɓe ɓen no ɗuuɗi, wi'ooɓe ta on tewto ko ɓen wowlata, hey, waɗee huunde kaari, hey, tewto ɗum, menen, hey, ko nii ɗum men tawi, menen mawɓe amen mbiila huunde kaari, 1900 ɗo e ɗo. Ya akhi, 1900 ɗo e ɗo, gila l'islam ari no ko 1900 honde l'islam ari. Hari wonaali 1000. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴo e meɗen, haa o tabintinan e hoore goonga. Ɓe lanndii ɗo, aray e nder khutba on, wi'aama ton on tigi ko yo wi bismillahi, nde himo fuɗɗo salligagol ngol. Hay so ko lonngal ngal tigi, hay so salligataako, mo haani wiide bismillahi. Aray, est-ce que goɗɗo wi'a bismillahi ka nder hurgo? Hii. Nden no waawi bismillahi ko nder hurgo, wonaa ella. No dagi, alaa dalil haɗayɗo on tigi wi'ugol bismillahi ko nder hurgo, madama hurgo ngo laaɓi. Ko hadis arɗo wonde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam so foktir naatugol ko hurgo, o ittayno haa e honno hurundaare makko, windina ɗon bismillahi rahmani rahim, Muhammadu Rasulullahi, walla nde yaa so naata, hadis wonaa sellu, aslan. Wonaa o selluɗo, ɗum waɗi haray haɗaaka. Ɓe lanndi ɗo lanndal, mi faamaali muhtawa maggal on fayde. E ko honɗum woni ñaawoore marɗo sonnaaɓe tato, sonnaaɓe tato, tawa ñande o ñande o lotto lonngal. Ko ɗum ɗon moƴƴi. O mari sonnaaɓe tato, ñande o ñande ko lotto lonngal. Tawa yahuɗa o lotto, o yaada o ronka lotaade, sina hara ko ella waɗi. Ɗum ɗo na fus. Maana imma si tawi ko faandi ɗo, ko wonde haray ani yiidugol e tawa ñande o ñande on tigi yiida e sonnaajo. Si tawi haray sariya no woodi e muɗum, ella no woodi e muɗum ka sariya. Si ko ɗum ko faandi, ɗum ɗon ko sariya on ellinaa ɗum. Mi anndaa ka médecine ma e aadaaji ma mo ɓe e ɓanndu mum e cellal muɗum e doole muɗum e kattanɗe muɗum no ɓurda. Kono noon sariya on kam, sonnaajo on tigi on, ko sariya on toŋani mo woo, ko si mo wondi e ƴiiƴan, imma ƴiiƴan fiilayol, ma ƴiiƴan jibingol. Ma hara, si mo nawni nawnaare nde o gaynata ɗen ɗon golle, ma hara mo harminani hajju ma umra. Ko ɗo tun woni toŋeɗen de, ko lutti kon on tigi ndaara ma e hoore mum no konno o townirta. Wa billahi tawfiq. Naam. Goɗɗo ko julli on dari, o alaa ɗum ɗo inno mo, o alaa nande. Tawi o neeɓinay onon o ɓanti on tawi o immaaki ka o sujji ɗon. O sujji si haray ko on waɗi on mbaɗa ko salmi ɗum ko. A gelki ɓee ɗo ko lanndi, ɓee ɗo ko lanndi jooni si tawi almaami no julnude on, kono o townaali hito ngo. Jooni noon, sujjon, neeɓa, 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 en noon, no gasa o ɓantike. Hara kono woni nanaali Allahu Akbar, ɓay hito makko ngon o joltinay ngo woni. Ɓanto ɗon ɗum, ɗaɗo tawa himo sujji haa jooni. Yiltito ɗon kadi, tawto mo kadi ka sujjudu ɗon. Jooni on sujji, on ɓantike, on waɗi ko sujudeeje ɗiɗi. No o arta kadi ka rukuu, e goɗɗo waɗa rukuu haa gayna, o nana hito. Goɗɗo sikka ko almaami makko, on tun o ɓanto. O tawa almaami no turi haa jooni. Honno watta ko yo habbo mo ka o dari ɗon, ka ko yilto tawto mo ka o turi ɗon. Ɗiɗo fof so on tigi waɗi faljere. O attike almaami waɗugol golle, wano ɓantagol ngol ɗon, woni ka ka sujudu, woni ko ka rukuu. Ɗo ko yo yiltito o tawta almaami, o jebbilo haa tuma almaami ɓantoyi wo. Jooni noon si salminaama ko honno jokki mo, hay fu jokkaama. Ɗum ɗo ko e faljereeji ɗi tawata almaami no ronditanoo ɓaawo ɓaawoojo. Ammaa si ko neɗɗo tun gooto woni e juulude, o waɗi e darnde wootere sujudeeje tati. O sujja, o ɓanto, sujja, o ɓanto, o sujjitoya kadi noon so immo. Ɗo aray ko yo sujjoy ba'da salam, ɓaawo ɓeydi e julde nden. Ma hay so ko qabla salam, e konngol no Imam Shafi'i maakiri ni. Wa billahi tawfiq. Naam. Ko lanndal ngol lanndi won neɗɗo yahɗo won Centre Afrique ɗo. Ɓe yahdondira ɗon ɓe sonnaajo, e mo wonaa julɗo. Ɓe wona noon haa tun debbo silmoya. Ɓen noon jooni ko ɗum dewgal ngal. Jooni noon ɓe njaasondira ɓe ɗon. E ɓe rumi dewgal ngal ko esiraaɓe maana mawɓe jiwa kadi naa julɓe. Ɓen noon haɗa kamɓe naam maɓɓe on ko ɓe soode beere, kaaseeje beere, ɓe adda ko ɗum ɗon woni kamɓe fii ɗum on, fii affaire beere o. Ko noon teddungal ngal, ya. Horay ko ɗum noon awo. No joomirɗum duwa. E ɓee ɗo lanndi ɓe ɗi wo jooni ko goɗɗo yaari Centrafrique ga, Afrique Centrale. Afrique Centrale ngal kadi toon peewal ngal wonde nokkel go toon no barkiɗi moƴƴi noon. Jooni noon o yaha, o ukkonira toon e sonnaajo. Ɓe njaatondira, ɓe jokka ɗon. Ɓe wonoya ɗon dumunne on sonnaajo naa julɗo kañum. Kanko noon yiwɗo ga o, ko julɗo fayda yulɗo. Ɓe jokka ɗon haa sonnaajo on noon silma. Sonnaajo on ɓay o silmi, o naati gal Islam, ɓe inna jooni ko ɓe umu dewgal ngal. hakkunde maɓɓe. Jooni ɓay ɓe fof ɓe woni julɓe. Musiɓɓe sonnaajo on non kañum na julɓe. Jooni non ka humugol dewgal maa ka peera, ɓen non ɓe inna haray ko bee henken on tawee e muuɗum. Ko yo soodnooɓe kasiyeeji beere, bière. Kamɓe ko ɗum ɗon woni haɓɓere goro bolonda. Doomi ɗum du'a. Ko bee whisky on tawee maa henken on tawee. Awa, haray ko honɗum woni nden ñaawoore ɗon? E anndi on ngol silmugol ɗon, tawa ɓe salmondiri e hoore ngol silmugol ɗon. Ukkoyagol e sifa ɗum ɗon ko jiiɓugol diina muuɗum. Ɓay sa faalaama ko woni e juuɗe woɓɓe, tawi faale on tiiɗi, wonde hay si tawi ɓe yeetike ma toon ko lislaam on jaɓa, a inna e moodi ɗum ɗo yon ɗumanno haa ɗo feƴƴa. Si ko julɓe o ƴamanno ɓen, julɓe wiyataano mo ɗum. Hay si ko toon kadi julɓe no toon. Sonnaaɓe julɓe no toon. Awa si tawi woni ko toon on tigi faala waɗude sifa ɗum, yon joomu ndaa o suɓu julɓe ɓen. Julɗo ko suɓuɗo. Julɗo ɓe suɓa, ɓe suɓa ɓe huwondira, suɓa ɓe resa, suɓa ɓe wonda, suɓa ko waɗa, suɓa ko wowla. Ɗo dagataako muk ka beere, dagataako soodugol beere nden fii servugol goɗɗo, en noone wo noone non tigi serviri. Sina hara ko finkaari ƴetta inna si a soodaali beere adda ɗo jooni ko mayde nden. Hara ko ɓe servugol wonki. Na fii huntugol faale. Amba njaato jomba on, ɗum en yowliri mo haa e ronki. Ko ɓuri sellude kon konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde gorko e debbo, si ɓe bonidii, ɓe waɗidii zina tigiijo on, oo ɗoo dewgal gasaa hakkunde maɓɓe hannde kadi. Ngol ɗon konngol suɓiɗen. Ine no woodi woɓɓe goo ƴettuɓe qadayal ayan, wiiɓe no dagoo. Ɓe ƴetti wonde awa hadis no toon, hadis on na sellude noon, in al haramu la yuharrimu halala. Koko harmi kon harmintaa ko dagi noon. Ɓe ƴetti kadi qadayal ayan wonde Abubakar waɗi ɗum, o goɗɗo wanno e debbo waɗidi zina, ɓe focci ɓe, tawi ɓe fof na jombuɗo, na jombaaɗo. Ɓe focci ɓe, haa ɓe gayni ɓe humi dewgal hakkunde maɓɓe, fewndo Umar kan no fille wonde ɗum kadi wanno. Ɗum ɗo ko huunde, ko ijtihaadu ɓe waɗi. Ka lasili, haray o naa ko dagi. Si tawi ɓe ɓay ko jooni debbo on o naati ka lislaam, no gasa wonno si o yawi kadi jombataa mo, wonno kadi o yalta. Si ndaarugol on maslaha ɗon, no waawi ɓen no wi'en ko cas exceptionnel, cas ittitaaɗo, haray ɓe jommini toon, ɓe ƴetta ngol konngol to, ɓe ɗumanno to, ɓay en anndi taw aslan, yani diina maɓɓe kam wonaa ndema ko diina tiiɗuka, haa, yani ko gokku tun ni, fayda ko honno, meɗen jogii toon e delbi, ɗe ɓurɗi welde taƴude, no gasa fayda ko telen ɗon woni ko, yani, diina maɓɓe kam fayda ko non wayi. Almuhim, ɗon si wayi non, wota waɗan ɓe de beere de few, few, few. Yo innu menen julɓe ɓen, menen men, ɗum ɗo men, diina men kan jaɓaali. Min jombay joomum on ko hoore ɗum ɗo. Ɓe humete no lislaam on wiiri non. Mi soodantaa on beere, mi hokkataa on, mi yahantaa on, mi ñawlataa on. Hannde heɓugol jiwo ɗum naa ko metti fii. Subhaana, to neɗɗo jaasi hoore muɗum haa tawa fii debbo, no waɗinay on tigi piiji ɗi tawata no lislaam no harmini. Hay tawna lislaam harmina, hannde ta goɗɗo imposé hoore maaɗa. Fii jiwo wi'i jooni ko bee an wona jaaso waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum. Tawde wakkil, hannde ɗum ɗuuɗi, ɗum lannata. Wa billahi tawfiq. Torotooɓe haali noon, min ɓe inni woɓɓe hokkuɗo ɓe mbuuɗi 100 dollars. Jooni noon goɗɗo rewa ɗo ɗina fi sabilillah, hokku ñomu e 10 francs, anndaa jaka, 100 dollars on de. Ɓe yalti ɓe fuɗɗi jooni torotooɓe ɓen kadi yeeyi. Ɗooti noon ka maɓɓe ka ɓe ndaara tan mbuuɗi ɗin, no ɓe tawi ɗiɗo ko mbuuɗi ɗi ɓe anndaa. Ɓe artiri ɗi, ko ɓe ñaalaji hanki o jonna noon mbuuɗi kono, ɗin ɗon wonata mbuuɗi men. Ɓe yaltini ɓe jonni ɓe tun ɓe attani hoore. On tuma laati ɓe jonnitaali torotoo noon e fus, ɓen noon ari no fillanoo lan. Wonno amin mi anndaa de mi lanndoto noon. Ero misal. Tawi ɓe abba seeɗa ɓeɗo artigel. Ɓeɗo ɓe wi wo ko ɓe torotooɓe, goɗɗo o ƴetti, o yolli junngo ɗum ka jiifa, tawi dollar, forongina no toon, dollar no toon. O hawroyi e 100 dollar wol, ƴetti o jonni torotooɗo on. Torotooɗo ñobbi, watti ka jiifa muɗum. Awa, o yehi noon o fontoyi, nande Allah walli mo, o lanndaaki yimɓe buy. O tawi ɗin ɗo mbuuɗi o anndaali. Miɗo anndi so o lanndino yimɓe goo, woodaani ko ɓe yeetii mo. Kono o ƴetti, o ñobbi kadi, watti ka jiifa. O habbitoyi ɓeya ka ɓe rewata ɗon. Ɓen aroyi, ɓe inni, "Alhaji en hanki o jonnanno mbuuɗi, kono naa mbuuɗi meɗen ɗin, hino ɗi ɗo." Ɓeya tami hoore jaka, jaka ko 100 dollars mi jonni o. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi. Ɓe jaɓi ɗum, yetti, ɓe watti ka jiifa maɓɓe, ɓe feƴƴi, ɓe okkoraali noon hay huunde hannde kadi. Bon, ɓe lanndi noon ko honɗum haray woni nden ñaawoore ɗon. Taban goɗɗo ko kadi heɓino ɗum, on ɗon woni ko 100 euros, imo yahude sensugol, goɗɗo no neldi mo 100 euros, mo naɓde ngo sensugol. O yehi woɓɓe no ina ko bamɓe to ɗo, riwaya on ko munqati'a, mi anndaa, puisque na wadda ɗon fillanii. O ari tun, o ƴetti ngol, o jonni ɗon, o anndaali mo sikkude kanko ko 5000 mo hannde, ɓay o heɓi 100 euros, ɓe o ƴettu kanko kadi 5000, o hokka hannde ɓe miskinɓe ɗo. O ƴetti ngol ɗon, o jonni, o yandaali ngal tun, faala ɗum anaade anndal goɗɗum. Mbuuɗi bus, mbuuɗi bus, mi ɓayde 1 million. O wi ɓuranti o acciti toragol hannde kadi, an ɗon balɗe o artaali ɗon. O yaha o noon ka sensi toon waɗi, tawi ko forongine tun woni toon. Euro alaa toon. O artoy noon, o wi, "Ene, hombo mi jonni ɗo? Mi jonni ɗo goɗɗo, naane goɗɗum." O ɓeyna, "Mi donaami, mi donaami, mi donaami." Almuhimu ɗo, ɓe ɗo, ko moƴƴuno fii ta ɓe yiltito e sadaka maɓɓe on, ɓe ƴetta goɗɗum ɓe jonna. Kon ko ɓe annino jonnugol, ɓay na on 100 euros ɓe annino jonnugol. No gasa ko 1000 francs ɓe annino jonnugol mo, no gasa ko 5000, no gasa ko 10 000, no gasa ko 500, no gasa ko 1000 francs. Pellet, no woodi ko ɓe ɓernde maɓɓe ne ƴettuno wonde ko ɗum ɗo ɓe okkata mo, ko ɗum ɓe yolni junngo, ɓe ƴetti, ɓe sikki ko ɗum ɓe jonni. Ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe jonna. Allah moƴƴike maɓɓe artirani ɓe 100 dollars maɓɓe on. Ɗo ara hen ɓe yiltitike, ɓe okkugol jaɓita. Nelaaɗo no maaki noon, okkoowo haa gayna jaɓita, no waawi wa bareeru tuutooru haa gayna ara kadi yarita tuure mum nde. No iññini, no kaani. An noon, na wonde ma aray ɓe alaa bakkaatu. Waɗi ko kamɓe anninoo, ɓe firti annuyee on. Kono moƴƴere, taw on tigi bonnu moƴƴere nden, Allah ko wi, "Wala tubtilu a'malakum", taw on bonnu golleeji mon ɗin. Wa billahi tawfiq. Donc, président Jules, mi lamndito on ɗo. Naam. Naafila wiyetee ɗum salaatu tasbih. Haala annde fii mum. Ñaawol mum maa ko honno waɗi? Eey. Ɓe ɗo lanndi ko naafe no woodi wiyeteende salaatu tasbih. Salaatu tasbih, julde subbinhinaango. Ko wiira julde subbinaango ko ɓay subhanallahi on no ɗuuɗi e muɗum. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Si tawi nde julde ɗen no selli, si nde selli kadi ko honno waɗirte? Ko hadis mo Abbas, bappa Nelaaɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, maakani bappa makko, "Ene, a accataa mi okke, a accataa mi waɗane, a accataa mi yeeto ma ɓural. Si a waɗii ɗum, Allah yaafoto bakkaatuuji ma attinooɗi e sakkitiiɗi, waɗante ɗum ɓure buyno e muɗum." O wi'i, "Juula darɗe ɗiɗi. Si a darike, a habbiri, a janngi Fatiha, a watti simoore, wi'a ɗon, 'Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar,' laabi 15. Waɗa ruku, wowla ɗum e laabi 10. Ɓantoɗa, wowla 10. Sujjoya, wowla 10. Jottoɗa, wowla 10. Sujjita, wowla 10. Immoɗa, wowla 10, so fuɗɗa janngude." O wi ɗon, maana darnde nden wona 75. O wi, watta kadi darnde ɗimmere nden e wona noon. No waɗi ndi mbaadi mum ndin, ko mbaadi hawniindi, ko julde nde naafe ɗe anndaaka sifa muɗum. Est-ce que ɗum hino selli? O inni si a mari feere, waɗa ɗum ñande o ñande. Si a heɓaali feere, e nder yontere nden kam waɗa nde wootere. Si a ronki ɗum kam, awa e nder ngurndan maɗa waɗa ɗum nde wootere. O hadis ɗo mo fillora riwayaaji tati. Kono riwayaaji ɗin fof haala no jokkiti. Karamoko ɓen ɓorde kummal goɗɗo Imam Ahmadu en. Hiɓe waɗi pecce ɗiɗi fotayɗe ter. Ɓeya no yaari wonde Sella few. Hadis on wonaa selluɗo, juulitaake non, ko julde bidi'a. Woɓɓe goo no yaari wonde julde nden hino selli, on Cheikh Albani en, o sellini hadis on, woɓɓe goo e karamokooɓe goo e karamokooɓe goo. Mi ɗaɓɓiti hadis on, mi windi ko yata ɗeri 19. Balɗe fof miɗo jokki ɗum, min mi enen, ko puyndan mi woni jokki. Inni darɗe ɗiɗi, ɗe tawata no yeddondira, karamokooɓe ɓen no waɗi pecce ɗiɗi, si no moƴƴi ma si moƴƴa. Ɗum no mi yangotoo ɗum, no woodi naafilooji moƴƴuɗi kam, fottanaari ɗi non haa no ɗuuɗi, haa hee, mi alaa yangande, mi ñobbi, mi walli ɗum. Haray min, ko mi yi'i kon, ko wonde neɗɗo wonta yango hoore makko e on salatu tasbih. Ko waɗi karamokooɓe wiiɓe ko bidaa ɓen no ɗuuɗi, moƴƴi non, e Imam Ahmad en, e Ibn Abdul Barri en, Imam Maliki en, karamokooɓe kummaluɓe buy no wi'i ɗum nen ko nde bidaa. Fii kala ko e ɓure, so muuji on, ɗin hadisaaji ɗon, ella wonɗo e majji on, telen ka ɓure, no jaɓe. No woodi hadisaaji buy jaɓaaɗi, hara ɗi hewtaa ɗin ɗon rin jogaade doole. Kono, ɓay no woodi naafilooji goɗɗi goo ɗi yeddondiraaka, on to yiyatiri noon naafilooji o waɗa. Haray ko ɗum woni ko mi anndi toon kon, wa billahi tawfiq. Kono heewi. Nden noon, ɓe sonnaajo goo no, anngal ɓe mawnaaɓe. Ɓay ɓe mawri ɓe, o reedi, ɓay o ƴetti, no reedu ko nawni. Ɗum noon, ko kanko, ɓe, jooni noon, woni o jibini. Ɓay o jibini, ko woni ɓiɓɓe. Ko tawi docteur ɓen ɓe yeeɗi ɗum, ɓiɓɓe parce que ƴetto e reedu. Wonko e miijo e ñaawde. Jooni noon, ɓe ñaawde, kono ɓe mannaaki. Jooni noon, ɓe wi'i ko cancer. Kono kanko yo rento fii, kanko tan non. Kanko. Cancer no waawa. Jooni woni ɗon, tawi kanko ko sérieux, woni e no ngal. Woni ko liyo. Jooni hakkillo waɗen feere, ɓay jama mo tongi ɗo, waɗa ɗum. Halas jooni, hay lanndal gootal, puisque fana on heewi. Naam. Assalamu aleykum. Miɗo won Suisse. Tigi tigi mi yettike, mi alaa ɗon ɓuri e makko. Eɓe joɓɓi toon compte. Mais problème, eɓe joɓɓi toon compte, mais problème compte woni, jooni o ekkiti juulgol, o mawto rasta. Mbir an ɗum maapini ɓe haa o huppiti, ɓe nani no woodi cokkeeji ka Qur'aana ka o tigi winndata. O yarne fii yo accu ɗin piiji bonɗi. Nde ñaawore noon faala. Ɓeeɗo ko maaki ko e jogii miñiraawo wonɗo Suisse. Kono fayda o lanni wonde e kesoojo. Jooni o acciti juulugol wonde, o acciti juulugol o mawto rasta. O jokki tigi on ngol laawol ɗon, laawol ɓoylingol. Ko jooni noon biro maɓɓe no maapi e ɗum haa o, ɓe noon yeetike ɓe. Ɓay fayda so a wolani yimɓe problème maaɗa, mo ɓe ɗaɓɓante solution. Wonde noon solution ji ɗi tawa ko problème ji ɓuri problème. Wono woodi e corteeji toon ɗi on tigi winndante, o loote, ɗi winnde loote, ɗi loote, wona nasi, o yarne, o accita ɗum, o arta e peewal ngal. Yarne haray ɗum no woodi. Min on mi anndaa ɗin corteeji de. Si tawii ɗin no woodi, haray ɗum no moƴƴa. Kono miɗo anndi no woodi murtunooɓe feewndo Nelaaɗo. Yalti diina fes. Kono Nelaaɗo winndaano hay fus yarne. No woodi jokkunooɓe ɓoylaade, no woodi sahaabaaɓe ko jarribanooɓe yargol beere. Kono Nelaaɗo winndaani goɗɗum yarne. Min on mi anndaa no woodi e nder Alqur'aana ko winndetee goɗɗo yarne fii yo accu waɗgol ko boni maa yo jokku ko moƴƴi. Mi anndi Alqur'aana ko waajorteeɗum. On tigi no jannga noon Alqur'aana on, torra ɗum Alla, Alla fewnana o ɓiɗɗo an ɗo. Ma Alla mi ɓeydanan peewal. Alla añinan ko ko harmi. Kono noon ko winndetee ko mi anndaa. Yo noon so on tigi winndi, hara ko Alqur'aana on tun o winndi, hara o jillaali hay fus, o sanzaali ka Alqur'aana no woni, no winndori noon ka kaamil. Ɗo no yeddondira si tawii waɗugol ɗum no harmi maa si harma. Winnda looto maa winnda yar. Ko hara jillaali no hay fus. Si goɗɗum wattaama toon hara na Alqur'aan, haray woni ko harmi no fottana. Si Alqur'aana on jillindiraama, weñaama, junnitaama, haray no harmi. Ko hara ko no woniri noon ka kaamil, ko noon winndiraa. Ko ɗo yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, woɓɓe goo wi'i ella alaa e muɗum, ɓay ko daalol Alla, wonaa ko tagaa. Wiyataake shirku few. Woɓɓe inni o moƴƴa, so tawi no moƴƴi no Nelaaɗo waɗayno, sahaabaaɓe waɗayno, ɓen le waɗaali. Haray ɗo en wiyata no harmi. Kono noon accugol ɗon moccitora Alqur'aana on, ma jannga toro Allah yo Allah okkor mo peewal, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ena noon hara winndugol hara nawde man harmi. Lanndal sakkitingal ngal docteur ɗo. Naam, docteur. Docteur, on yaafoto ma. Tawi ko lande ɗiɗi ɗum. Lanndal goo. A wiima. No wiima. Sala usul ɗum yoni. Kono min ɗum salli ko ɗum tan. Ɗum jooɗi. Est-ce que ɗum ɗum? Ɗum dagi wa. Ɗum dagi. Morde o. Yo banndiraawo amen walla kadi siis ko jaaka. Naam. Kadi siis. Saare hen kadi on ko ɓiɗɗo makko. Ɗum jooɗi, ɓayri fof kitti. 16 heures yoni ɗum woni ko mbiɗo yalta mi juula alasara. Min hi alasara e laabi. Ko kanko e o laminoke. Kamɓe koɓe ɗo. Ɓe inni so tawi o fokkiti ka suudu, ɓe heewi ko yara waktu nde, suwa juulde ka biro makko. Min ɗum ɗon, ɗum gasiraaɗo. Kono jooni, na anndi waktu mi annda. Yaade kala. Habbi, anndi. Ɗum watta o, min ko yaha hewta ko suudu hannde. Suudu on ɗum. Ndema hewta naange muti, ko ara nge mutaani. Ɗum hewte, ndema hewte naange muti. Aray futuro yani kare. Aray futuro e ammutiyaano. Ɓeeɗo landiiɗo lande ɗin, landal aranal ngal, ka avion, o ƴawi ka avion, waktu heewiimo toon. Est-ce que o juulay ka hoore avion toon, ka o juulata? O wi kamɓe no wiyata noon, ko salligoto ɓe juula ɗon, ka hoore avion toon darɗe ɗiɗi. Taman ko jooɗagol eɓɓa ka jooɗi ɗon, ka jullere ɗon. E wano avion je, wano Air Saudi, feno ko min arayno e maggal, Air Saudi kamɓe ɓe wanno nokku goo hakkunde business class on e economy class on, ɓe waɗi ɗon, ɗon no yaaji, no ɓuri wan ɗum ɗo ni, ko ɗon ɓe waɗi tapis hoy holli ka busol no woodi, ka ngal fewti o, a annday ko honto qibla on woni. Ko ɗon min arata min daro min juula, kadi ella ala, no waɗa rideauji. A naata e nder ɗon, femna rideauji ɗin, ko musalla. Waɗi yanji ɗin no fota man ɗo ni. Kono avion ji luttuɗi ɗin ɗum alaa toon, ɗum ɗon fof ko julle waɗa. Na, ɗum konti ko bonnere. Ɗon haray ko lutti kon ko yonti ko jooɗo. Haray ko honɗum mbiɗen e ɗum ɗon? Ngal lanndal ɗon, si tawi on tigi no anndi o hewtoyay ngal cippoyto, ngal ateray, tawa waktu on feƴƴaali. Ko yo habbo haa ngal atera, o juuloya ka leydi julde timmunde. Si himo anndi ɗo yo ngal hewtoy, haray on waktu ɗon feƴƴi few. Wona waktu jillindirteeɗo kadi e waktu heeduɗo ɗon on, ɗum ko yo juulu no newrani mo wo ka hoore avion ɗon. So taƴini ko anndi ko ɗo qibla woni, o fewta ɗon, si naa ɗum ka o fewtiri. O si o fewti kadi ka qibla on ngal tourno ngal waɗiri, ɗum kadi bonnata. Fattaqullaha mastata'tum, ko anndi ɗum Allah foddetaaka. Maɓɓe lanndi lanndal ɗimmal ngal ɗo, ɓe yahi, banndiraaɓe maɓɓe no golla ka justice ɗo saare. Ɓe yahi ɗon, woni haa 16 heures, o inni omo faala fokkiti artugol. Kono o juula, o faala juulde alansara on toon. Si o fokkita ɓay embouteillage on nannga mo, gasa nde mo hewta gara nannge muti. Sino sella ka on tigi juula 16 heures alansara. Est-ce que haray waktu o naati? O wi o yeetaama, woɓɓe goo yeetike mo haray ella alaa. Waawi juulde madama haray embouteillage nannga mo ka laawol. Haray mo waawi ɗumannaade, mo waawi juulude toon. E ɗo ko ndaareta si tawi 16 heures, si waktu alansara on naati, a jooni no anndora satellite ɗin, sa ya connecti, a ndaari wano Muslim Pro, ma ɗum Awqatul Muslimin, ma taqwim e Jamiatu Ummil Qura, taqwim e Jamiatu Pakistan, e tawa taqawimuji buy ɓe hollete, yani fewndo ɗo ka wonɗa ɗo ni, alansara on fuɗɗagol makko ko leere tel. Si tawi na ɗum daro, e waɗu ko pati amen waɗayno kon, daroɗa, waɗa maande ka dariɗa ɗon, e ndaara mboɗo ma on, si tawi o foti wano ma. Foti wano ma, longueur ma ɓeydike ɗon seeɗa, en dhillu zawal on. Haray alansara hen, ɗum haray mo wawi juulde alansara on, o so fokkita. Kono waqtu juulataake, julde juulataake, waqtu mayre o naataani. Sina hara ko renndingol. Ko ɗum ɗo tun newna. Aɗo waqtu on newnataake. Jooni noon si tawii woni himo anndi ko pellet nde himo hewta ga embouteillage on, jooni o waawataa cippaade o juula ka laawol, na oto makko, ma si ko auto service, ngal darataako fii ɗum. Jooni mo anndi kadi pellet nde himo hewta ga, haray naange mutii, ɗum kan sikki alaa. Ɗo o nganto ɗo mo waawi waɗde jam. O hawtita hakkunde fana on e alansara on, o juula ɗi fewndo gooto. Ay mo waawi nennude fana on acca haa 15 heures, o juula ɗo fana e alansara on, on tuma ɗon o arta. Kono so tawi o hewta e woni 18 heures, hay so ko 18 heures 30 o hewta, hay so ko 18 heures 30 o hewta ka suudu, ko yo habbo haa o hewta ɗon o juula. Maana nennugol ngol no ɓuri adintingol ngol. Wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.